أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم en jetti Allah gondo Allah mi wata wonde Allah mo ala ko ala kadi do ala kanko woni mo joomu wela welnori ko wela mo wela kadi ne wela nde wela mo joomum subi suburdum no subi suburdum no habrdum no subi no subi en jetti gondo godal woni sirru godal hunde kala wudi e godangal annore muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam de garden derde leydi Allah ndi asamano time meden ndeke pular wi so tawi neddo multima e lekki ha felli yiwa a forani yejjide killiki ko moltinda muhammadin sallallahu alayhi wasallam jettodo jogi ko do puddi e mudum kono kadi galade de kadi on woni be tagara batte mum en jetti hilifaɓe diine aada dunconoɓe meɗen duɗe l'islam ferɓe meɗen laabi siftinoɓe meɗen andinoɓe meɗen diine l'islam e siftinoɓe en duurimaɓe kamɓe kala tamno ɓe didori noon en ñaaguima Allah jinnaɓe wuurɓe yo allahu junno gurna meɗen wondede ceɗe kiso duuɓi meɗen jinnaɓe wirniɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna ngam teddugo nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en ñaaguima jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o baɗo ko wela no welta e no welira e kala ko welimo ɗum woni ko waɗe kala ko waɗi kadi o yette yo Allah wat jam e dendagal nokkuji ɗi kala e windere nde sikki ala ko musidɓe moɗon wowɓe arde kala dimanche e nder télévision men la DSTV Diaspora Sénégal TV musidɗo mon Demba Abou no wowi waɗirde kala dimanche tawi ko émission mon biyeteɗo FAAWRU FOUTA tawi FAAWRU FOUTA noon ko universel kala neɗɗo ko joganɗa leñol ngol ko aɗa weltini leñol ngol gueɗal maɗa ɗo fodde maɗa ɗo sikki ala ɓe mbi aduna ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof beele aynoya no Demba Abou heewi addude kala e saha hoɓɓe fattam laymiɓe machallah joganiɓe leñol ngol ko nafata ko guuri ko weltinta kono noon hande holmo gadduɗen ko goto tigui tigui e nalankoɓe men artiste ɓe meɗen weltinoɓe pittali ɓiɓɓe fulɓe janguinoɓe andinoɓe famminoɓe tawine kadi eɓe goni fof aɓe mbawi yewtude ɓiɗɗo kala pullo ɗo wawi wonde tawi kadi ko machallah on woni Daouda Dia ko nokku men to wiyete lik seyba gorgol ko toon oɗo Daouda Dia jeeya machallah eɗen kewi noon yiide ayawuji makko e hono yamen ne kewi yiide ayawuji makko nde wonnomo heedi ɓuuri hedde banggue mana Mauritanie o e on digil digil kono Allah nannimo e Sénégal tawi enen jiiɗamo koye TikTok jiiɗen ko waɗata guitare ko o naati ɓerde meɗen no weeli meɗen mbaɗɗenmo demande waɗi men accepté ni woni sappuji ɗe jokkodira makko ha Allah addimo e nder Dakaru jaayi lamorgo makki Kumba Cimbo o wi minen gari mi fof ma en jokkodir Allah waɗi no hoddiroji mum o ari o naati lamorgo makki Kumba Cimbo ɗo e Dakar Diadiel Jokkor Massar tigi rigui o Daouda Dia bismiɗemo ɗo e nder la DSTV Diaspora Sénégal TV Amina Ndiaye nana nangi caméra o no huccete meɗen golle makko jooɗi pewi la DSTV Seydi Abba Sarif to leydi France ene waɗa suivre Sinna Salla directrice debbo mo Agnam Coɗay eɗen calmini eɗen juuromo ɗum noon ko monsieur mo Demba Abou gorko mo calage gale yambar buke jeejon kader gasa farba sikki ala hade hay hunde bisimilla ma Daouda Dia guitariste machallah baɗowo ko weli so tawi woni alhamdulillahi aɗa heɗorno kolosal so tawi aɗa heɗoma ma siftor on gorko ɗum noon bisimilla ma Daouda Dia
jarama Demba Seydi Dia adi fof ɗi salmini bandiraɓe fof kalto pullo woni tan amin volimo seeɗa mi juurima ɗum bandiraɓe yeeɓoɓe DSTV kalto mbawi wonde rek mi salmini mi juurimaɓe ske salmitimama mi weltanimama no feewi sabu invitation ko mbaɗɗa ɗum donc wiidem noon ko weltanadema no feewi weltanade bandiraɓe fof o ko musidɗo moon Daoud Dia to lycée ko gorgol walla nawa ɗum cirak sawi lama kadi walla bakke bawal donc mi salmini on fuɗɗi kalko mbawi wonde mi salmini on mi juuri joni noon en jahate ɗo kenɗo hol ɓoggol mum ganda mo so Tara bisimilla Tara Cheikh Oumar Fouti Guido Halwari wallahi bandiraɓe mamin gare mon min gaddana mo lien joni joni inchallah ma ami nirdu men joni joni lien o min dokka mon ɗum inchallah gore bandiraɓe la diaspora Sénégal TV so on keɗima oɗo guitare machallah mo Daouda Dia falidi eɗen gandi o naati Tara Cheikh Oumar Fouti Guido Halwari mo ganduɗa ko woni sahidun am mawlahu jalilu akan hubbi kennin kañinir zakamil ajamil ajab sahidun bila jurmin ala darbi sari sahidun bila haylil turabi matfaji on Oumar Fouti Tall ɓe mbi woni mo gawal yuwani ɗum mo silama taƴani te ɓandu muɗum ɗo gaska asaka ha yiira guir wewonde koɗo Oumar Fouti Tall leli ɗo aadadirno e rasul bil haqqi kanko on natata koye hayre wingo mawgo suuɗigo e nder mana e nder to wiyete falaise de Bandiagara on woni Oumar Fouti Tall kono haade men natoyde bundi historique Oumar Fouti Tall Daouda Dia amin namdima holnde fuɗɗi nadde bange fiigo guitare holno ɗum ardema e holno ɗum sifori ha Daouda Dia falidi hande ɗo guitare no waɗani yimɓe eyyi ceerdam Seydi Dia a weltanama no feewi question ma oɗo min puɗɗimi janngude guitare ko 2010 miske to wiyete nuwadi on noon min mi yeeyanno ko commerçant ɗum jiɗɗa wade ko bange commerce wallahi joguinomi ko arrivage joguino monam goto salminoma président no wiye Abdoul Dia onno ko Espagne kanko hewno ganduɗo kam mbiɗa yeeya toon to nuwadi Allah waɗi noon jaami wuramen lig sayba tawtorami 72 heures maɓɓe jiimi pelle ɗe no mbaɗira ɗum affaire o weeli kam jiimi jogo guitare no wode wiye doro kudiyel ɓurɗo andirede Mamoudou Ba kanko joɗano toon guitare kanko jangguidemi guitare no kanko Mamoudou Ba waɗi seeɗanaji kanko adi jangguidemi guitare nden mi joyno seeram goto yeeyi kam guitare woni Maroc yeeyi kam bittuɗum ɗiɗi gaddumi yo adnam ɗum coonmi ɗum goto mbaɗi ɗum ko nder suudam gonɗon ɗum ko magasin Allah mi yiɗi ɗum mbiɗa fije hen mbiɗa wadde hen mbiɗa wadde hen sasa fof mbiyama ko Mamoudou Ba o jangguiri kam guitare kono noon noon ɗum yarata sasa fof nalankoɓe ɓe gummo gayne ɓe gara toon ɓe ƴefte ɗumen
en jagguiri kam seeɗa noon tan affaire o yaari dal ha yetti ɗon machallah eyi yettira Allah en no feewi beele e nder ko puɗɗiɗa wattude joude guitare ko hole nalan ko meɗe tan ɓe mawɓe ɓe ngannduɗa heɓtinaɓe ɓe puɗɗiɗa hen jokkodirde walla kala saha so tawi mbaɗi kono kirɗe e événement hen eyi yettira Allah no feewi par ce que mbiɗa sikki hannde leñol men ngol yimoɓe hen ɓe fof mbiɗa sikki ala mo jottoɗirani hen e ɗum ko yettira Allah surtout Ousmane Gangue min gondi ko heewi min juudi ko heewi ha Ousmane Gangue e sans corona o gonnomi ɗo ko galle makko min gonno 3 mois chaque 20 heures mbaɗa live comme ni hen chaque 20 heures donc ɗum ko yettira Allah eɓe keewi machallah jibi salen fof mi joni ɗumen Abou Djouba en kamɓe fof dal mi jokkudire maɓɓe ha ɗo to gonɗen ɗo bandiraɓe amin neldumo lien o amina inchallah yen paɗemo lien o so Allah jaɓi e nder no mbiɗa ni a fuɗɗima aɗa haali sabbude fuɗɗiɗa guitare falila alhamdu ha fuɗɗi men wadde inspiration a fuɗɗima famadirum kadi alhamdulillahi dañiɓe jokkodirɗa e nalankoɓe hewɓe beele won nalanke mo mbadduɗa ha jaltirɗon ko wayno cassette vol hande oɗo saaha eyyi ko aɗa andi joni sa ƴeewi enen to musique o tolni ɗo hande jomum kewa wadde album ngaji kewa ɗo ko single tan kewa ɗum ɗum clipaji yettere Allah noon mbiɗa sikki min mbaɗi ɗo single aji kewɗi won nalankoɓe nan ɗo comme no Abdou Camara min waddimo ɗo single aji kewɗi e Abdou Camara on min Camara Hawa Seck sehlam mi salmini ɗum Hawa Seck Gawlo noon mbeɗa heɓa kone machallah min mbaddi kadi single aji kewɗi e selamin goto wiye Issa Ndomane Sy on ko France woni o waɗino ɗo ko ɓooyani kanko min mbaddino single ha mbaɗ ɗum clip ni en daganno e réseaux sociaux ko ɓooyani eyyi donc mbiɗa sikki dal eɓe keewi machallah mo mbaddumi single aji e nder hakkude Sénégal e Mauritanie seydi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe jokley windere on keɗirima noppi mon komin puɗɗi yewtude to banggue namde dañi mana ko Daouda Dia jabti meɗen hade hen natoyde e bundi yewtere alay saago ɓeɗo gardineni ɓen ɓeɓe ganduɗa falil alhamdou ina mbaɗa suivre Demba Bousso émission muɗum ceerno Yaya Fari Ousmane to tawgo Sabayaɓe tawine kadi koye département Goudiri gorko ceernajo gollowo ko laaɓi mbaɗowo ko laaɓi mallol mum kadi waɗani guecce jabala ɓe mbi kadi ceerno dabaloɗo so alluwal muɗum waɗi guecce jabala tara ko wayri yiide anide client korfintoɗo yesso muɗum mbaɗowo ko laaɓi e kamɓe mbiyata wat jiya wolof en mbi mana def guis o woni ceerno Yaya Fari Ousmane tawgo Sambayaɓe eɗen gandi noon ko heewi ina reerɗi ina sohlamo no feewi sanne kono noddirguel makko son jiiɗi heɓdemo hannde omo ɗori e nder Ousmane numéro makko téléphone ko 78 534 73 10 o woni ceerno Yaya Fari Ousmane tawgo Sambayaɓe ceerno gollowo ko laaɓi mbaɗowo ko laaɓi falil alhamdou mbaɗo nder studio kadi andi ko waali boowal ɗum noon eɗen calmina ɓeɗen juuromo tigui rigui no feewi sanne hannde omo ɗo e nder Dakar Ndiaye omo hettimeɗen no feewi
Moussa Demba Aset Ba gorko pullo mo lumbol Daka tawine kadi ko goƴaɗo développement pulagu ha tengti noon e sengo banggue gaynaka wadde sensibiliser yimɓeɓe jangguinde yimɓeɓe famminde yimɓeɓe eno gurdirta eno gondirta eno dañirta ko woni ɓamtare ɗumumen eko rentinto andinta on woni Moussa Demba Aset Ba gorko pullo mo lumbol Daka tawi kadi ko l'homme du terrain l'homme du développement eɗen calmina no feewi eɗen juuromo Moussa Demba Aset Ba ɗo woni enen woniri fof kadi mo ganduɗa komo Makky Coumba Thimbo son excellence Macky Sall rokki médaille to yiɗimo hoolimo irrimo on woni Moussa Demba Aset Ba gorko pullo mo lumbol Daka eɗen calmina on feewi eɗen juuromo ɗo tarawo yara ɗo eɗen calmina ɗo mo ganduɗa maître avocat de haut supérieur inscrit au bureau des barons de Paris on gorko pullo so haalama on woni l'homme fort de Podor la Demba on woni maître Moussa Diop maître avocat inscrit au bureau des barons de Paris président AG Jonna alternative générationnelle mo ganduɗa kadi l'homme social l'homme modeste l'homme qui a bien modernisé Dakar Dem Dikka eɗen gandi Dakar Dem Dikka wonɗo wonno kono eɗen nder gandi kanko maître Moussa Diop e saaha makko eɗen gandi o waɗi cate e nder Dakar Dem Dikka o waɗi cate jaltuɗe eɗen gandi lekki so fuɗi ina waɗi cate jaltoje ɗe waɗi ko ɓesnoje ɓesnoje ine jogui ɗaminare ndeka noon kanko maître Moussa Diop e on saatu o yaltini tigi tigi ɗen cate hande faƴalamde ha joɗe ɗon doga kono hande oɗo saaha maître Moussa Diop nde wonno golle makko moƴƴe juɓɓuɗe pewɗe moni fof ɗo woni hande mo huccodiri ina andi tigui ko oɗo gorko pullo on ko golli saabu hande eɗen gandi yimɓe hande moni fof ina weɗidiri e makko junggo walla moni fof hande ina yiiɗi weɗidirde e makko junggo on woni maître Moussa Diop o eɗen calmina eɗen juuromo gorko cuusɗo gorko pelliɗo gorko gonguinte mbiɗa heewi wiidema kanko maître Moussa Diop gorko mo ganduɗa tawi kadi ko Allah ko yiɗi ko nelaɗo sallallah sallam ko yiɗi ko neɗɗo yo tiiɗe konngol muɗum kanko maître Moussa Diop so tawi woni o haali kaɗo haala ko haalno rowande ko hande ko ɗum o haaltata ko haaltuno hande ko ɗum to haaltata janggo taw fof fayi koye gongo fayi koye dalilu ndeka noon ko ɗum woni ko sohla e gorko ɗum woni ko sohla e julɗo ɗum no maître Moussa Diop l'homme fort de Podor grand avocat de haut supérieur inscrit au bureau des barons de Paris amin gandi worɓe jiyaɓe Allah ina waɗe maɓɓe kamɓe koɓe leɗɗe mamaje ina waɗe maɓɓe kamɓe koɓe ƴiwonde gatamare so ƴiwonde feewi leydi tapi yuusi e moni fof de ina jogui e reɗude yidde dañde ko jabbi hen ko awi hen ɓen noon worɓe jamareɓe yontaɓe so tawi aɓe kaale maître Moussa Diop de ma limte maɓɓe nde wonno worɓe dariɓe yiɗɓe développement leydi Sénégal yiɗɓe ɓamtare leydi Sénégal yontaɓe susɓe sasɓe anide maître Moussa Diop koye ɓen jeeya ɗum noon eɗen calmina eɗen juuromo ɗum noon Daouda Dia machallah tarawɗo yahata ɗo e min jiiɗi namnadema komin teski caggal amin gandi kolosal moni fof no andi banggue fiigo muɗum guitare min jeyani noon holɗe sowo nandude e makko rythme mo jota nde wonno neɗɗo fof e fin muɗum e sengo ngo yaari ɗum woni ko suwata ɗum woni ko gollata kono amin gandi kanko makka haaji makka amsal Moustapha Sy amin Samba Daouda ko gorko jinnoɗo men no feewi korsinnoɗo men no feewi mbadde makko kadi mana jewte en mbadde makko kadi tigi jime tawi koɗo hoɗanta Demba Abou Sow kono mi yii Daouda Dia ina hoɗa ɗum haayi tawi noon ɓe nananno kolo e gurdam mum o namna
ɓe mbiman kolo holmo miijiɗa ina nande ma fiigo walla ina ekko ina fiyata ko fiigo ma woodi mo haali nde namde mami mbiɗa wona on kono noon andina aɗa jowa aɗa abbito e fiigo makko ɗum noon amin jiɗi daña ko memanɗa min seeɗa ko fati e morsoji kolosal makka haadi makka amasade moustapha sidi hammi samba dawda ali bana gorko ko ɗon nayi tariji ndeysan kanko yarno caski bana naɓe ɓuura bamen haadi idolam ndeysan ceernam yo allah ɗum o yafude amin ya ilahi arɗum aljanna amin kolosal min jiiɗi koye saaha dabbo eske ɓooyi heɗademo akore mais ɓe meeɗa yiidirde eske allah waɗi waɗi nowaji ko tawmo ɗum toon to ɓe jippinoɗo saabu ɓe gonno o yaami suudu wonno pawɗo guitare mbeɗa jo mbaɗmi accord makko nani ko jomi ko waɗa ko ummi o ari ndeysan o mbiyam min de mi heewani yiide oɗo winni henne ko jomi ko o jooɗi noon wadde guitare makko ko nden o hollimi ko heewi accord makko kanko ɓe anndano heen ko nden o hollimi hen ko heewi e saaha dabbo kanko makka haadima hama sall musa wallahi skey min dokkoy rendez-vous min garta Dakar ga so ari ga ɓe waɗa galle makko min jiidira ndeysan Allah waɗi min jiidira nden o sanki waccagani hen ko sellani ndeysan mais har ɗo idolam jehen toon so Allah joni inchallah hoɗoma o woni kolosal makka haadi makka amasade moustapha seydi gorko noon jinnoɗo min korsinnoɗo min no feewi saabu eɗen mbadde makko leppi ɗi ngannduɗa alhamdulillahi kadi ko neɗɗo mo ngannduɗa ko baɗɗo simple fodde fof mbawa ko makko kono mo yankiɗi kadi ko neɗɗo newiɗo neɗɗo mo ngannduɗa ina newanimoni fof ina yankenanimoni fof kadi wona neɗɗo jiɗɗo kala mana gueɗel aduna walla jawdi aduna jarama monima mawɗo e ñaago Allah ya Allah yurmo yaafomo amin ya rabbal alamin wattamo e malaɓe gam teddugal nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin aduna noon ko jimowo wi ko tan wa innamal mar'u hadisun baduhu fakun hadisan hasanan liman wa o wi neɗɗo kañum ɗon ɗo wirni caggal makko ko yewtere yimɓe da'iman ɗo tonni fof jangtotomo yeeso makko e caggal makko fof yimɓe kaala o woni makka haadi makka amasade moustapha seydi hamme samba dawda ay bandiraɓe ko ɗo woni tigi rigi ngol ɗo ɓoggol ngol keɗorɗon oɗon kewno nanirde ni kolosal makka haadi makka amasade moustapha seydi hamme samba dawda ali bana gorko dannayi tari ceske balaynaɓe ɓuura bamen haadi neɗɗo ɓe mbi yontede muɗum dañ ñamboɓe dañ ñemtunoɓe kono noon e coppi ɗi ngannduɗa falil alhamdu puɗɗiɗi famde walla ñemtina ko ɓeɗo yontaɓe mbaɗatno eɗen ñagono ɓenne kadi yo Allah rinɗumen lawol ngol ngannduɗa ha jetto to foti yettade fof Allah wadde bunno gurnameje wonde e cellere kisal duumingal ngam teddugal nelaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam aduna noon ko ni tan ko jeere aduna kadi ko yimɓe ɗo ngari e dow leydi ni gaten ko mission kono noon neɗɗo won komo golla e nder gurdam makko so wirnima guite bandiraɓe walla o wirnima guite kono noon o wirnaki guite bandiraɓe o wirnima guite kono noon o wirnaki guite ɓerɗe julɓe kono noon ɗon ɗo wirne ndi leydi kono noon leydi ndi ndi ñamani golle ɗe ndi ñamani baɗe ɗe ndi ñamani balle ɗe nde wonno holko waɗi ɗum ko wadde ko tiiɗi wadde ko nafata wadde tigi tigi ko mantini wadde ko ngannduɗa ko naate hakkillaji bandiraɓe julɓe ha ila yawmedin jejjita seydi Dia min ñaganima mo gurdam juɗɗam moƴƴam battane cellal kesal duumigal
fu ngay door guitare française bi maa ngi jagle di béggee ku nga xam ne Mamoudou Diop séeréer ndaanan bi le directeur des travaux de l'OFOR l'homme aussi de Samba Dia fu nga xam ne foofu muy dëkkam très fidèle à son excellence Macky Sall ku nga xam ne def ko wóolu def ko buggo def ko jàppale si liggéeyam kooku mooy Mamoudou Diop le directeur des travaux de l'OFOR fu mu féete bu nga xam ne moom Mamoudou Diop xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax allahu fi awnil abdi ma daamal abdi fi awni axiih moom Mamoudou Diop le directeur des travaux de l'OFOR mu ngi dimbali nit yi mu ngi dimbali si maanaam jaamu yàlla yi di def ay forage des sachets d'eau des assainissements des stations des branchements toujours des eaux moom mooy Mamoudou Diop le directeur des travaux de l'OFOR ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jàkkalee maanaam si émission bu nga xam ne Demba Abou di defar chaque dimanche fii si la DSTV Diaspora Sénégal TV maa ngi nuyu sama xarit may ambassadeur de Bargny comme li may faral di wax may Latir Fall l'ambassadeur de Bargny des fois daf may wax Demba Abou man nag xarit tukulóor yi yëpp la man dama bëgg tukulóor yi même bu déglul pulaar émission yi dawal si PID TV émission yi dawal si Télé Fulbe day jékki-jékki rek yónnee ma benn vidéo wala benn audio mu ne ma Demba Abou man nag dégguma pulaar mais seen culture bi def ma neex xanaa xamoo man alpulaar yëpp sama xarit la léegi nag ñu ngi lay nuyu di la bëggee si émission bi Latir Fall l'ambassadeur de Bargny maa ngi lay nuyu di la ziar bisimilla ma Samba Dia Daouda Dia du moins mon ragaɗa ñaama ñebbe hande so tawi min namdimama référencement walla hol gonɗo référencement amin gandi yimɓe fof ko référencement kono holno mbirata miɗen eɗen beltinira ɗo yete Mamadou Elimane Dia maire mo Demet eɗen calminimo eɗen juuromo kadi ko gorko dariɗo dajiɗo kodire ɓurelle ɓamtare e yiɗi gendi muɗum nde wonno yidde gendi muɗum kay koye imanagal jeeya ɗum noon Mamadou Elimane Dia hay sunno tawi hande ka ñaamo ñebbe hande Domba e ma ñaamo ñebbe hande kañum woni invité meɗen woni Daouda Dia hande ko kanko woni invité Demba Abou Sow ɗum noon maire mo Demet Mamadou Elimane Dia min calmini min juurimama min calmini kadi tigui tigui kaggameje ɗe mana wuɗɗuɓe ɓadi e foof ko takkima min calmini min juurima ɗum musidɗo men guiɗo men sehil men Daouda Dia ɓeɗo jajaɓe hande koɓe ñaamo ñebbe de Daouda Dia tokarama Baye Fall kamɓe mbiyata Baye Fall siraji diine to Madina Gounass kanko Daouda Dia ko ɗo woni ɗo wuuro makko Dassa tawi kadi koye leegal kamɓe mbiyata neere kono noon holto Daouda Dia jooɗi Daouda Dia jooɗi ko to États-Unis d'Amérique to Cincinnati ɓe hayu eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo kala dimanche omo yeeɓa émission Demba Abou Sow ɗum noon min calmini min juurimomo
kanko woni Baye Fall Alaji Amadou Tidiane Ba Madina Gounass walla ni kanko woni mana Baye Fall zurriya siraji diine anidi tawi kadi ko nokku Madina Gounass wuro malnortengo duwortengo ñagortengo ko ɗon woni tigi ɗiɓe mbodo makko dasa ɗum noon tawde jam min calmini min juurimama toon to États-Unis d'Amérique min calmini noon kala musidɓe ko ɓadi ko takki e ko wuɗɗi fof kono noon ko woɗɗi ko fof waɗɗani ɓernde min calmini ɓen min juurima ɗumen maa ngi nuyu femme battante bu mu waxee femme battante nag ingénieur génie civil bu mu waxee turam waa entreprise sadd yëpp wala mbooloom entreprise yi xam nga ko may kan may faral di wax may l'étoile polaire may noir clair aussi may Ndeye Coumba Sam maa ngi koy nuyu di ko bëggee si émission bi tey di nuyu yi nga xam ne daal yi la jege ak yi la sori yëpp maa ngi leen di nuyu Ndeye Coumba Sam femme battante l'étoile polaire de l'Afrique waa DSTV yëpp ñu ngi lay nuyu di la bëggee si émission bi Seydi Dia ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe on nani ha joni guitare mana segene belɗo segene mo segene kanŋe eɗen ñagonowo yo juude en balɗe gam seddugal naraɗo sallallah alih w sallam tigui rigui eɗen mbiya bandiraɓe ɓe Mouhamadou Diallo ɓurɗo andirede ceerno joni joni eɗen gandi noon ceerno joni joni ko heewi hande ene notto inde ne wiya ceerno joni joni kono ceerno joni joni mo yimɓe ɓuuri andude o eɗen gandi ko Mouhamadou Diallo ceerno joni joni andini windere nde jokinayi windere yimɓe heeɓe ne mbiya on do arino Dakar o wi fodde duuɓi 40 e quelque o meeɗa arde Dakar o nanat ɗum tan o yarano ko sengoji goƴƴi ko wayno Gambie en Guinée en Mauritanie en Mali en ko gorko mo ganduɗa mo Allah rokki gueɗal rokki gandal e nder jamanu gaynaka on Mouhamadou Diallo woni ceerno joni joni omo andina tigui rigui ɓiɓɓe julɓe ɓe omo felliti arde Dakar altine janggo inchallahu taala à partir de 16 h so tawi woni o ari Tinguej koɗo wiyete cité takku waɗɗani juma goto non ɗon waɗɗani kadi poste de santé tawi ko cité takku koye nder diwan Rufisque kanko ceerno joni joni omo andin ɗum jamanu omo andin ɗum windere nde
ceernaajo gollowo ko laaɓi baɗowo ko laaɓi kala fof noon garɗo Tengej aɗa yiɗi noddudemo téléphone keɓa renseignement ji ɓuɗɗi laabde kanko ceerno joni joni numéro makko téléphone oɗon mbawi wadde 77 mbaɗan 144 mbaɗan 79 mbaɗan 20 77 144 79 20 ɗum woni numéro noddirguel ceerno joni joni Mouhamadou Diallo omo andina ɓiɓɓe julɓe omo andina windere nde altine janggo à partir de 17 heures walla 16 heures mo ar tigi rigui mana ɗum wiyete Tengej ɗo tawi ko nokku biyeteɗo cité takko près de la mosquée waɗɗani juma goto nan ɗon waɗɗani kadi ani des poste santé de cité takko ɗum ɗo woni adresse ceerno joni joni ɗum no bandiraɓe jeehe kala machallah ko neɗɗo yiiɗi gollenede ko ngaɗa wonde e caɗele kala ko ɗum wawi wonde birnidi anide halali hajuji maɗa jeehe jiidiri ceerno joni joni ɗum noon oɗon gandi wonko addi ceerno joni joni o ɗum noon notiɗo Mouhamadou Diallo on woni ceerno joni joni 77 144 79 20 inchallah janggo altine mo arani de wonde Tengej ɗum bandiraɓe julɓe notiɗe nottodirono ɗe kewal jiyon ceerno joni joni keɓon kalaɓe inchallahu taala gartanami tara o naata e nder cheikh oumar ha seydi dia Diaspora Sénégal TV hande dañi invité de marque holion o woni Daouda Dia lycéɓe gorgol machallah kadi alhamdulillahi wona école mam min ñaguima noon yo jutto wonde e cellal e kisal bandiraɓe kettoɗe guitare o guitare française hakkude hande Daouda Dia e Demba Abou Sow e nder tigui rigui télévision meɗen Diaspora Sénégal TV joknayi windere nde kettima sanne sanne maa ngi nuyu fii sama xarit ndeysaan mooy Ibou Ndiongo l'homme de Podor da ngeen déglu ku nga xam ne mooy wali bu mag El Hadj Baba Ndiongo fale ca Podor bu ngeen xam ne bu ngeen déglu El Hadj Baba Baydi Maal turandooyam la setam moom lay jaglee fii di béggee ci émission bi mooy Ibou Ndiongo soudeur saat bu nga xam ne bu respecté liggéeyam lool ku nga xam ne bu jox liggéeyam akam bu concentré bu baax liggéeyam lu muy liggéey moom Ibou Ndiongo maa ngi lay nuyu di la béggee ci émission bi waa saat bi yëpp nag bàyyuma kenn parce que xam naa ne Ibou Ndiongo à tout moment mu ngi seetaan Demba Abou Sow sur la DSTV Diaspora Sénégal TV surtout El Hadj Baba Ndiongo Podor mooy Ibou Ndiongo grand soudeur ku respecté liggéeyam ku jox liggéeyam akam ba nga xam ne macha allah nekkul nit ku paresse Ibou Ndiongo maa ngi lay nuyu di la bëggee ci émission bi Ibou Ndiongo nag alpulaar bu déggul pulaar mais xam naa day déggu tuuti ɗum no Ibou Ndiongo min calimini min juurima min beltinirima hannde oɗo émission tanum El Hadj Baba Ndiongo e kadi ko gorko mo ngannduɗaa min gondi momin liggodirta e nder entreprise sat ɗum noon min calimini min juurima Ibou Ndiongo bandiraɓe makko ɓoɗɗi e ko ɓaddi fof min calimini ɗum min juurima ɗumen
isa ha son keɗimo ɗo de on keɗoto Elhaj Babbaydi Mal ngo fiigu de wiyete ko guiƴe lam isa ha isa Sari Liman Moustapha Dak Sarr Mamadou Thillo Sarr ceernam sehilam giɗam gonɗo toyte Nouakchott mi yiɗo joni message makko omo hollira tigi rigi omo hetti meɗen no fewi salmi ɗum noon Sar Iliman Moustapha Dak Sarr man gueɗeje mi salminima no fewi e juurimama toon to gonɗa leydi Mauritanie kono noonne kadi guiƴam sehilam ceerno Pullo Diallo ceerno Cheikh Diallo ceerno Cheikh Mamadou Yaya Jobil guiɗague Ramata mi salminima no fewi mi juurimama ɗo gonɗa e ɗo gonirɗa mi salmini duɗal ceerno Mamadou Ba Tam guiɗo Cheikh Ahmed Tidiane Sharif ha muti e ma Cheikh Ahmed Tidiane Sharif ha yari kore e ma Cheikh Ahmed Tidiane Sharif min calminimo min juurima moɗon Modulo bu nga xam ne mu ngi fale ca Tingéej wala Diamniadio gis naa fi léegi message am maa ngi koy nuyu di ko bëggee ci émission bi Modulo grand maçon exceptionnel lu muy liggéey macha allah liggéey bu assuré encore lay liggéey mooy Modulo maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee ci émission Demba bu Sow di defar à tout moment chaque dimanche. Notre chef conducteur de travaux Mandiaye Ndiaye, l'homme de Noto, l'homme très véridique, l'homme ku nga xam ne dégg rek la xam dégg rek lay wax mooy Mandiaye Ndiaye, l'homme de Noto, notre chef conducteur de travaux. maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aawil bi ak ñaareel bi xam naa ne moom Demba bu Sow ñi mul def ñaaril parce que xam nga ne Demba bu Sow benn jabar rek la am léegi nag Mandiaye Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar l'homme de Noto isa ha Seydi Dia ngo fi wo inspiration ni wiyete ha isa o mini wonna minuit de ande sa woni ba mali mata minuit ha minuit masha Allah Un être humain comme toi, Koti M, il est toujours dans ton cœur comme un fer soudé. Le fait de dire je t'aime, c'est facile, le responsable c'est un cœur. C'est ça. Nous devons nous dire il y a des gens e min neɗɗo so wonti ɗum wonata ko sondu juuroɗo hani juuroɗo hanani gilline kadi ko rogere nde hewata unoɓe ala ɓernde ko goto tan walata toon mo pofirta o mo jiɗata o mo kalata o
goto e jimomo noon ƴoƴƴo o wi beele gilli so tawi a wayrondiri e giɗo ma fodde dumunno juuɗo so yiɗi wona lebbi temedere o namdi beele so tawi a wayrondiri e giɗo ma fodde bayrodiral ngal juuti beele so on jindiri holno gilli ɗi mbaya beele gilli ɗi ɗi ustoto walla ɗi ɓeydoto kono ɗen pularan koɓene keewi wiide bayral no usto gowunde walla no usta gilli kono ɗisi ñawde seeɗa yidde so tawi fuɗi e nder to wiyete chaw gurel nan e nder ɓerde neɗɗo so tawi yidde yettima toon ɗum woni mbiyata yidde ndeysan o neɗɗo dekkagal o neɗɗo de ko liggaɗo ko noon ala baba mal walla haaɗiyankoɓe de mbi hoto pele guiɗo mo feli guiɗo foof anda yidde anda on ko firti yidde ndeka noon ko wiyete chaw gurel nan e nder ɓerde neɗɗo so tawi a yiɗi toon neɗɗo o ko toon tan neɗɗo o woni so mbayrondiri duuɓi ujunere ñande jiideɗon fof yidde nde ni ne ɓeydo ñande hen boom o namni beele gañoma beele so tawi gañoma on mbayrondiri duuɓi joni beele ko mbarindirɗa yindirde gañoma ko beele so on jiidiri beele gañgu ngu ine ɓeyda walla no usto ɓe mbi ala gañgu ngu so ngu yettima to ngu foti yetta to e gañgu hay son mbayrondiri duuɓi ujunere ñande jiidirɗa e gañoma gañgu ngu kadi ine ɓeydo muni ko silli ko ndeko noon gilde ko wiyete chaw ko wiyete nder ɓernde gurel ko toon gilli jettoto gilli haqqi ko toon jettoto ndeko hunde fof noon daña koye gilli Allah jomira subhanahu wa taala o hay hunde jiiɗani e rasul sallallah alih w sallam kono noon o yiɗi mouhammadin sallllahu taala alih w sallam kadi o jinggañi ɗum noon o wonnilmo gaffal ha simi nabil moutada hayrul kiyaji koye nder ɗum ɗon hunde kala tagira hunde kala wudira sababu ne annore makko mouhammadin sallllahu taala alih w sallam Modulo mu ngi lay déglu de Modulo grand maçon très connu dans son travail bu sell bu set wecc muy Modulo ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee ci émission bi merci Modulo l'homme de Mamoudou Dior, le directeur des travaux de l'OFOR, l'homme modeste, l'homme courageux, l'homme de Samba Dia aussi, très fidèle à son excellence Macky Sall. Ku dimbali jaamu yàlla yi di defar ay forage ay château d'eau ay des canalisations des réseaux des eaux mooy Mamoudou Dior, le directeur des travaux de l'OFOR, l'homme fort, l'homme modeste, très fidèle à son excellence Macky Sall. ñu ngi lay nuyu di la bëggee ci émission Demba Abou Show FAAWRU FOUTA chaque dimanche dans la DSTV Diaspora Sénégal TV. Daouda Diaby jiɗdutonamen inchallahu taala e tara ɓayata inchallah émission mbaynodiren tigui tigui mana ko lelata inchallahu taala Seydi Dia, mashallah.
من هذا الشيخ مرسل أبو لسه والله يا طبعا يا طبعا لسه وين bandiraɓe sehilaɓe la diaspora sénégal tv ha joni émission moɗon Demba Abou mo FAAWRU FOUTA e nder latte STV diaspora sénégal tv no mbiɗen ni diaspora sénégal tv hande jaɓɓi ko koɗo machallah invité de marque woni Daouda Dia eɗen gandi ɗo joni o naahi tono kono ɗon gandi no Demba Abou Sow waye Cheikh Oumar Foutiyou Tall hayso hunde daña ko jubbi hen barkinorade ndewno haalde moƴƴo koye haalde moƴƴo koye malal koye ɓural koye gueɗal eɗen gandi Cheikh Oumar Foutiyou Tall eɗen mbiyeten ciltirɗi gol woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall ciltirɗi gol woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall e yimɓeɓe ne keewi haalde walla daariyankoɓe ne keewi haalde ɓe limtata tan ko konu Cheikh Oumar kono noon kadi saɗa limta alay sago kaala adversaire uji ɓe huccodirno e on zamanu ina adda dahamme ina adda famamuye no feewi kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall eɗen gandi ciltirɗi gurdam Cheikh Oumar Foutiyou walla ciltirɗi ananide gol wone cakkitiɗe Cheikh Oumar Foutiyou Tall eɗen gandi Alpha Oumar Ceerno Bayla kañum ɓe mbiyata kañum woni chef d'armée Cheikh Oumar Foutiyou Tall kañum woni kadi jungo ñaamo Cheikh Oumar Foutiyou Tall kono noon ina waɗi mbiyata Alpha Ousmane Boubou Alpha Ousmane Boubou soɓe jiiɗino sernude Alpha Ousmane Boubou on ko boɗejo Alpha Oumar Ceerno Bayla tafiɗo Amadou Hamad gorko mo kanil Alpha Oumar Ceerno Bayla kañum ko ɓalejo Alpha Ousmane Boubou so aɓe ceerno ɓe mbiyata ko Alpha boɗejo so aɓe mbiya Alpha Oumar Ceerno Bayla ɓe mbiyata ko Alpha ɓalejo o woni Alpha Oumar Ceerno Bayla isa holmo wontuno kadi gawlo makko no wiye Farba Gouwa o woni gawlo Cheikh Oumar Foutiyou Tall e ɗin ciltirɗi gol woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi kadi ko uddal hamdallahi omo wonde biyeteɗo Amadou Pullo Jeeri Amadou Pullo Jeeri on ardino tigui kadi fulɓe jeeri ɓe oɗo wonno koye kono Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi kadi ko cakkitiɗe aride gol woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi koto wiyeten uddal hamdallahi o woni Amadou Pullo Jeeri yero koyɗol fu onne kadi wonduno koye Cheikh Oumar Foutiyou Tall onne kadi koye ɓadiɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall jeeya on wiyete ko yero koyɗol fu lamtoro Hammed Ali on kañum ardino ko diwan toro lamtoro Hammed Ali on ardino kañum ko jeyaɓe diwan toro ɓe e biyataɓe kadi arɗo Guédé walla arɗo Aliou Jeribi onne kadi koye kono Cheikh Oumar Foutiyou Tall jeeno fof koye
cakkite gol woni Cheikh Oumar Fouta Tall ɗum ko wiyete uddal hamdallahi hakkude makko tigi tigi e machinankoɓe ɓiɓe makko kanko Cheikh Oumar Fouta Tall mahi Cheikh Oumar e makki Cheikh Oumar isa ɓeɗo ko ɓiɓe Cheikh Oumar ɓeɗo hayso en limtani fof ɓeɗo kañumen jeeya koye cakkite gol woni Cheikh Oumar Fouta Tall uddal hamdallahi kono noon ndeɓe janodiri e machinankoɓe golwole kewɗe machinankoɓe ƴetti programme mawɗo mbaɗi coalition ɗon no jari haalde ɗon kadi ne weeli haalde kono noon heewani nanede ene haali holi on coalition mo machinankoɓe mbaɗi e gardogol hono Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Bari Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Bari o woni mawɗo konu masina eyi yimɓe fof nana Ba Lobbo Bocar kono ko Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Bari o woni mawɗo konu masinankoɓe kono hoto Baba Lobbo jeeya e nder masina Baba Lobbo jeeya koɗo wiyete forman koye nder masina neɗɗo so tawi aɗa haala tarihi alay sago kaala anide silsilo ene addan neɗɗo o famde Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Bari ko gorko pullo jeeya koye forman koye nder masina coalition Baba Lobbo Bocar en jiɗɗen haalde hakkude maɓɓe kono fuutankoɓe Cheikh Oumar Fouta Tall tawi ko uddal hamdallahi isa Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Bari omo wonde miñiko mo jiɗi yumay Baba Abdoul Salam Bocar Hammad Lobbo Bari Abdoul Salam Bocar Hammad on kadi ko miñum Baba Lobbo Bocar Hammad Lobbo Abdoul Salam Bocar kañum e Ba Lobbo Bocar jiɗi yumay Baba Lobbo Bocar omo jogui ɓii ko debbo on no jeeyani eko murtiniɓe on no jeeya eko diliniɓe ɓii Baba Lobbo Bocar ne wiye farmata Baba Lobbo on koni ko debbo jambaro cuusɗo on kadi ene jeeya eko jiiɗi dillinde machinankoɓe yo jaanide janodiri e fuutankoɓe oɗon gandi saha fo rewɓe ene keewi sasude e ɓernde gorko ene heewi sasude ana yiide ɓanndu gorko wat kadia dillinma o nanduma ana yiide hay sino ka wawa kono jiɗata ko wawde kono noon oɗo farmata Baba Lobbo Bocar ɓi Ba Lobbo Bocar koye ɓiɓɓe makko afɓe jeeya ine jeeya e duunude softinde suusnude sembinde machinankoɓe hol peeje holno mbaɗirta ɓe janoyi ana yiide kono fuutankoɓe Cheikh Oumar Fouta Tall aɗa wawi kono noon ceerno Mamoudou Baba Amadou Siri o wi mo Allah yiɗi rokki hebbinat Allah yiɗi rokki Cheikh Oumar Fouta Tall hebbini kono noon e nder coalition dolɗe ɓe ndendinde ɓe fof kanko Baba Lobbo Bocar Lobbo Hammad Bari to pormane nder masina on wonde miyi ko Abdoul Salam Bocar Lobbo Hammad e ɓii ko biyeteɗo farmata Baba Lobbo Bocar isa e nder coalition aɓe jogii biyeteɗo Njuga Samballa isa Njuga Samballa ko lamɗo kasum on Njuga Samballa kañumne jogiima sengo muɗum renndini yimɓe muɗum yeddi yaltondirede Baba Lobbo Bocar kono Njuga Samballa on ko lamɗo kasum e biyeteɗo Togoman Biton Coulibaly eyi Togoman Biton Coulibaly on kañum addi ko wambarankoɓe ɓe ngannduɗaa anide ko gollosi ɗen koye nder segu wambarankoɓe kadi sassandi oɗo Togoman Biton Coulibaly anide ko ɓeeɗo wambarankoɓe ardi wambarankoɓe gollosi koye nder segu e wambarankoɓe sassandi anide e woytela Kurbatu Cekuru anide ceema Kurbatu Cekuru ceema fabi on ardi ko wambarankoɓe Masasi koye nder diwan Karta kadi e wambarankoɓe kadi Jawara eyi wambarankoɓe Jawara jeeya koye diwan Kingi eyi Cekuru ceema on ardi ko wambarankoɓe Masasi ardi ko wambarankoɓe anide wonɓe diwan Jawara kadi koye diwan Kingi ɓeɗo fof ko leƴƴi ɓe ngannduɗaa ko wambarankoɓe suusɓe joom gande en
fellitɓe yidde rendinde doole men haɓoyde e kono fuutankoɓe Cheikh Oumar al Fouti Tall kono noon Allah yiɗi rokki hebbinat Allah rokki yiɗi Cheikh Oumar al Fouti Tall ɗum ɗo fof koɓe rendinɓe doole maɓɓe ɓe jiiɗi yanoyde anide fuutankoɓe ɗo fof te koye nder wolde ɓuddal hamdallahi kalten yimɓe ɓe keewi haalde ɓe kaalata ko Cheikh Oumar wontiɓe muɗum kono noon saɗa yiɗi taariku o wela saɗa yiɗi kadi waɗa janngino waɗa famamuya haal adversaire uji ɗi kaala konuɓe e masinankoɓe ko nden ɓuri welde haalde ɗum ɗo fof ɓeɗo ndenduno ndendin doole men coalition pour yantoyde anenide haɓoyde fuutankoɓe deysa yara arɗo ila belal yara arɗo ila belal on ardino ko fulɓe baguna oɗo nana fulɓe baguna e jafuna fulɓe bakuna e jafuna anide yara arɗo ila belal ardi ɓeɗo fof nana ndendini doole men yiddanide yentodirde ba loba bocara yanoyde fuutankoɓe ha jonde kawal kalten ko coalition baba lobbo bocar lobbo Hamad Bari to pormane nder machine isan Hammed El Bekkay Kunta on ardino anide ko on ko mawɓe safalɓe qadiriyankoɓe on tuma mawɓe safalɓe qadiriyankoɓe on tuma toon to wiyete Tumbuktu on no wonde miñum kadi ina wiye Sidiya Ben Hammed Lamine Sidiya Ben Mohamed Lamine on ardino kadi safalɓe tuware ken ɗum ɗo fof ko leƴƴi iɓe ndendinno e on saa ɓe ndendini doole woni coalition a famide yidde ƴeewde peeje holno ɓe ndenirite fuutankoɓe kono noon e on sahaa Cheikh Oumar al Fouti Tall ina naati ina nangodiri kursaji ɗi ina haalde jomiraɗo subhanahu wa taala sahaa fof ɓe mbiya Cheikh Oumar al Fouti Tall en ɓooyi ɗo en mbatta feere jalten janene maɓɓe Cheikh Oumar al Fouti Tall wiya muñe Allah suwa yamirde jaltal men taw muñe Allah suwa mana yamirde jaltal men taw kono noon ɗeɗo nana ndendira doole mumen kono noon Cheikh Oumar al Fouti Tall jogii stratégie jogii plan jogii feere holno waawiri mana waɗirde ha coalition machine on koɓe wasa folde ɗumen ɓe ƴettiɓe lelni plan a famide Alpha Oumar Ceerno Bayla arɗo Aliou Jerebi koɓe tato ɓen ɓe keedoyi woodi ɗo o neli yo jaa keedoro mara bange tuwaare ken to holɓe o neli Fouta o wi Tijjani Amadou o suumi tato e nder kono o wi jeeye dutta ɗe Fouta ɓeyde yon kono ɓe ngara ɓe jantodira men kadi par ce que mi yii wonde noon mana ɓeeɗo machinankoɓe haɓe ndendin doole men kono noon Cheikh Oumar al Fouti Tall nanndaani halwade kono noon saa fof ɓe mbiye Cheikh Oumar al Fouti Tall mane jalteten mane jannotoyno maɓɓe Cheikh Oumar al Fouti Tall Allah suwa yennirde taw ɗum noon amin nganndi Amina Ndiaye waɗi min signe kono so Allah jaɓi jaabima ma en jokkoy inchallahu rabbi holɗo wolde nde tewroyta e uddal hamdallahi ñande Cheikh Oumar al Fouti Tall ɗo natta e hayre wingo suuɗingol hambiyanide sayidina mawlahul jalila kannoɓe kediri kadine zaka min ajabil ajab sayidina bil ajri wala darbi sari min ɗum noon Amina Ndiaye wi tigi rigui mana émission ina wayno gasi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe alay sago dokken ananide Daouda Dia wayno konngol ma battidigol e on saaha mbayodiren tigi tigi yimɓe ɓe ha dimanche prochainement inchallahu taala daña ko jokkuɗen e Cheikh Oumar al Fouti Tall ɗum no bisimilla dendi a jarama Seydi Dia no feewi invitation Allah weltine mi salmini fulɓe fof kala jeeɗo DSTV rek mi salmini ɗum juurima ɗum calmitimama donc weltanadema skey weltanade galle o skey weltanade diaspora o fof donc kala to mbiɗo Daouda Dia won tan mi juurima ɗum mi salminima ɗum ha dimanche prochain inchallah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko ɗum ɗo tigi tigi hande wonno invité men ko Daouda Dia guitariste machallah baɗowo ko weɗɗa baɗowo ko weeli ko wela e ɓerɗe julɓe eɗen ñagonomo yo ɗum juurgam rasoulu sallallah alih w sallam gorko jeyaɗo toyte Ligue Seyba gorgol hande ko kanko wonno invité Demba Abou Sow Allah noon yettama en jetti sababuji kadi baƴƴi ha mana jokkodirɗen makko Allah resi en reeni en o naati Dakaru Ndiaye ha en jidira makko face à face ho woni invité meɗen ɗum noon kadi en beltorima ɗum eɗen ñaguine kadi yo Allah ɗaccu sabbuji ko juuti gam rasoulu sallallah alih w sallam hande ko musidɗo mo Demba Abou Sow wonno invité muɗum ko Daouda Dia ɗum noon Amina Ndiaye jogui caméra o hande mana diaspora Sénégal TV
de mana DG muɗum Seyti Abba Sari totali de France ina watti hakkille ene yeeɓa sinna sal toon to nokku meɗen Fouta e Kumbaru eɗen calminiɗo juuromo dendagal kala musidɓe Demba Abou Sow kala mana amateur uji anide la DSTV ɗo ɓe goni e nder diaspora o kamɓe kala ɓe calminaɓe ɓe juurama eɗen mbiya ko ɗum ɗo wonno e laana so feewi yuɓɓi hawrani hakkillaji bandiraɓe julɓe ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala o kala ko weñi neɗɗo o yo andu tan ko Demba Abou Sow inde muɗum tan e yettode muɗum ɗum noon haasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ila ligga ha sahaji goɗɗi inchallahu rabbana gare